ñalawma seno faadelo ko ñalawma baɗɗo fayru ñalawma pattam lamu nde wonno so tawi fedde innirama yiɗɓe annabi sallallahu alaihi wasallam inde nde han yoni titone mawde laftude kadi tabakal machallah Allah di wuro ngo ko yimɓe tedduɓe gonɗo ko wuro gandal ko wuro diine ko wuro cosaan ko yimɓe fuutankoɓe jaati wuro gande tigi ɗum tagi hikka waɗi min duuɓi 5 hitan fof min garat ɗo kono kala min garat ɗo hen hitan fof ina ɓuura no wano rawande ni tabakal machallah to banggue kotki to banggue jippude e banggue kadi laɓɓinde ɓerɗe men wuro ngo hadde notade e doole mbaɗa hen lentigol neɗɗo goto mbaɗnodiri ha min mbawi golla no hani ni min jiɗiri ni ɗum ko tela subhanahu wa ta'ala min ñaago tan ɓeɗo tinnare nde wonno ner salam kañum ko sa ñamlimo ɓuuro e ɓanno ko jamma kono golle ɗe jooɗi peewi hay hunde mankani nde wonno Allah subhanahu wa ta'ala wi ko siftide nde e nafa julɓe sa yi joni yimɓe goppa galleji men goppa haaju men gara goto sa ari ma yima meɗan yiide ma andir ma meɗa andirde ene gasa en ken sehilaɓe eɗen gandiri kono ko hande mbaɗo sottidiri min ma no hanniri ni ha goto men fof udditi andi goɗɗon ha yetti wona nokku kadi ne ko ɗa ɗum ko ma wod jiiɗo ɗum ñamba hira ayi nafoore jibinami holɗen nafoore fedde hande sosama ko ɓuuri sadde leñol ngol yiide sukaɓe rewɓe ene defto deftere teddude Qur'an karim en defto ɗum no hanniri tawa tajuji muɗum e kelmi ɗum fof ene sellini keng hande min jiiɗum ko ceerno ko weltare ha min ganda min kala sukaɓe sukalon toksol goo ɗiɗi kadi ko rewɓe eyyi ɗum noon jibinte koye rendo jibinte koye mahodirde jibinte kadi koye miccanade leñol mittanade diine o holno yaata yeeso so tawi min dentani micco so ɓooyi tan haqqillaji gono banggue goɗɗo kala ɓuɗɗa wawde liggade ɓuɗɗa wawde yaarude sa henaki to mbatta doole ma mbaɗa hakkille ma mbaɗa gandal ma foof taw aɗa oppi ko heewi ko fonno wawde nafde janggo e jaam sa yiiya janggo e jaam goho ma won mande labtude wiyede kaari golliɗo ɗum ɗo ɗiɗi kadi ko gollata hono ko tawituma kala nde jomumen golli baraji ɗi ko tawituma haala yawma dine ko baraji taƴata eyyi ñalawma o woni ɓeydare no fewi tagi wonde ɓeydare ne ko kadi yiɗɓe annabi ene anni kala hitande soɓe gaari ɓe mbaɗa kono ɓeyda ɓe mbaɗa kadi koɓe meeɗano wadde hikka yimɓeɓe ɓeydima golle ɗe ɓeydima hammi Amadou Ly en gaari woɓɓe Abou Thiam en RTS gaari e woɗɓe ɓeydima hen eyyi o japarta soyen ɓeɗo foof ko ngol ɗo ɓeɗo foof kadi ɗum ko ɓeydi e ñalawma hen taga ɗum golle ɗe kadi noɓe gaari ni kadi ko noon golle ɗe kadi ɓeydori en dañi hen jewte goɗɗe tawi wona baɗetenoɗe ɗe eyyi hamme en gaari kañum ɗowi gueɗe ɗe ne ko fate jewteɗe ɗum ɗoji ɗi foof eyyi Chérif Alassane kañum en gaari tawtarama eyyi ko ƴiwi tan ko hitande foof gueɗe ne ɓeydo elle no ɓeydori hikka ni ɓuuri ɓeydori ni hikka ni ɓuuri kadi yimɓeɓe kadi jaaɓi golle ɗe yimɓeɓe fof kadi ɓeydi kadi weltade hen eyyi ko ɗum ɗon tan woni kam ko ɓurno hen ko wadde fayida ko yimɓeɓe jaaɓa kadi gueɗe ɗe kadi hay yimoɓeɓe nene dagor en kañumen baddanno hen kala saaha ngol ɗo lawol kadi woɗɓe kadi gaari ɓeydima hen enen jante mabɓe kadi beele jamma o kadi ɓeydo jorude ɓeydo fewde eywa hay minen yewtannoɓe elle ko ngol ɗo kadi min ɓuuri softude garangal men ɗo e Seeno Paali o lo programme kewɗo ɗo e Seeno Paalel vraiment so tawi haalde gonga ko heewi hen kam ko heewi hen a wiyata 100% kono ko heewi hen kam ina waɗi fayida woni ina waɗi fayida ko min ko ɓuuri hen safde ɓuuri hen weldemi pap ko ñalawma hanki o ɓeeɗo sukaɓe yidde annabi Mouhammad sallallahu alaihi wasallam nde tawno eɗen gandi ala fof ɓurɗo annabi kadi ala en mbawa dañde ɓurɗo annabi kamɓe noon ɓe jangguinama annabi ɓe paami annabi te ko cukalon tokoson kalani jinnaɓe annabi kalani jikkuji annabi kalani yoga e golwale annabi wadde ɗum ɗo tan ko fartan hayso ɗon tan hanno ina wawno yonde par ce que ko hocca ɗon ko daña ɗon ko ɗum ɓeyti ko hay goto meeɗa hay goto wawa wiide ne qimo nafoore mum no jogori fodde wadde ɗum ko weltare heddi tan noon ko kala ko waɗa woda tan ko yaari mboɓor wodata ko yaade menali bi wasata noon programme o taw wonen ko fewani wonen kadi ko usti wonen ko forani ni ɗum ɗo kam waɗede par ce que min sinno ko min hooram tan hande yimɓe hande oɗo saaha mo gonɗen yimɓeɓe ne pamɗi jot mon fof mo jiiɗani famɗi jot mon fof mo jiiɗani nen waɗa pelep nen waɗa askilere nen doga nen yaa so itti noon e jot makko seeɗa kuuɗal o heññima tan waɗa feere an mbasa joggudemo sa jagguimo tan a loratmo sa jagguimo tampeno sa jagguimo janggo aɗa yiiɗi sohlude o wima nono mi yin toon rawani noon ɓooyi hunde ne juuti walla hunde naggam e naggam ɗum waɗi kala ko aɗa waɗa tonggu waɗa feere tan ko mbaɗata ko mbawa waɗ ɗum walla jiiri tan tonga ɗum tan gasa mon fof ya haaju muɗum ɗum kam vraiment so tawi dañama e programme uji ɗi e ziyaruji ɗi e kala ko ina kewa hande yimɓe yoɓe paam hunde foof yo tonguete
mbasen wi tan ƴettude konngol fof sikka maaro wonde so haalani tan maaro te ala jobdi ƴettuɓe ɗo konngol ɓe cikkata kono waɗi jobdi nantinoɓe ɓe e ziraji ɓe cikkata kono waɗi zelat haydara ala hen a nantinto ha maya kala maya jaa haaju ma te kadi ko kalata ko so juuri tan yimɓe nattat heɗade ma yimɓe yooɓe tongat yoɓe gandata hakkindade nde e famɗikinade gueɗe ɗe nde ɓuuri laabi sappo wiide ɗo junno tan yaha yimɓe kaɓanma yimɓe natta ɗum kadi yimɓe loro hande yimɓe cellani yimɓe ngala jotuji e ɗum fof nene nder wadde noon ko ɓuuri moƴƴu tan e oɗo programme kam ko min ko welimi hen pap ko sukaɓeɓe machallah yo Allah yoɓe moƴƴere ñaago Allah kadi yo lokken tawro samuri min beltima e ñalawmaji hanki ɗi hono ñalawma yiɗɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam so wiyama noon tan hankkadine foof heeƴi hen ko adi foof en beltima kadi ko rendi ɗo ko foof ko ɓuuri yodde hen foof e nder ñalawmaji hanki ɗi en jii halifaɓe diine e aada ɗo e cuuɗi men Seeno Palel ko wayno ceerno Amadou Mamoudou imam ratimo Seeno Palel e ceerno Dorola e ceerno Baba Issa Niane alhamdoulillahi e dendagal l'islam o kala rendiɗo e saabu yiɗɓe annabi sallallahu alih wa sallam kadi en jii suhaɓe ɓe koɓe mbaɗi hanki hono wayi wadde fayida kono noon jettuɗen ko adi foof caggal Allah en laaɗo mum en jetti Halimata Niane kanko jogui duɗal woni pular e gardugol ceerno Jalali Dine toon to Madina Gounas e gardugol nelal ceerno Jalali Dine nel ɗum hono Sada Sy gam arde totta yimɓeɓe e duuɗe pular ɗe ballitoro nde won noon ko diine e janggo pular jadata nde wonnoon sa yiiɗi wonde hunde tan a janggat ganda min mbaɗa wasiyade yimɓe tan ko yo janggu surtout ma pular o nde won noon sa yiiɗi ɗemgal ma a andal ko ngal yahata ganda so ngal janggama ko ngal jibinantuma wadde noon hande yimɓeɓe sene parno yo parnoro ɓurano o parnoro pular o hay français o ene jeeya hen kono oto jango jeyɗen ko ɗum noon en jetti Allah e nelaɗo mum en jetti dendagal arnoɓe nottade ɗo e cuuɗi men Seeno Palel kañum ko weltare mawde kadi jinnomi fuɗɗorade ni ko guila fuɗɗode wetti ko édition hande hikka ko laabi nayaɓ watti wadde édition 4e édition waɗi hikka guila édition gadano ceerno Bambo Ba ko musidɗo ko neɗɗo mo gandumi kanko e Ablaye Daf ko yimɓe Seeno Palel naaɓe jokkodira e mabɓe ɓe kalanimi wonde e kala nde mawlude nelaɗo waɗi ñande ismu eɓe mbaɗa ko mbaɗoɓe gayanene e ñalde taw ko ñalde e pinal ne wonde gandal e diine e hirjinde jangde pular nde ko hikka noon Allah waɗi dañƴen tawtorede e teɗo gardiɗen hikka ni ɓe kolliti hen wonde kamɓe guila ɓe puɗɗi hitande foof won kadi dawal kesal ngal ɓe nanata e nder jangde pular moɓe mbaɗato e nder jangde e nder diine hirjino diine moɓe mbaɗato e enenne ko yettere Allah mawde en gaari hen e notitima hen en tawi kadi ɗo enen keewal en jii rewɓe ɓe worɓe fof no mbawi yuɓɓude e en mbaɗi hen yewtere taw ko yewtere kadi fina tawa meɗen belsidaɗo ko mo mbiyeten denɗiragal e nder hen kadi en gossodiri hen miijoji e bandiraɓeɓe en kolliti kadi wonde ɗum ɗo ko outil culturel fulɓe mo ganduɗa hoorema eɗen poti toppitade ɗum beere janggo e jaam kadi adunaji so gaari ma en namdo e ɗum beɗe eɗen mbawa naftorade ɗum joni noon ko bellamma mawɗo noon wonande ñalawma pinal mbaɗaɗo gayne no ñalawma jangde e pinal e diine mbaɗaɗo gayne no e yiiden kadi bandiraɓe meɗen rewɓe ɓe no darori mbaɗi fedde taw wiyete ko fedde yiɗɓe anniɓe e hirjino mabɓe e fandare mabɓe no sikki ko yimɓe fotɓe wallitede kadi hitande foof so Allah jaaɓi e bandiraɓe foof ene foti notitade hen ɗo e Seeno Palel beere kadi ngal ɗo dawal ene wawa ɓennude yaara yeeso ko yettude Allah tan ñalɗi ɗi waɗi fayida no fewi ko yettere Allah no fewi nde wonno fedde nde nde notima inde joom mayre eɗen kewi wiide kala ko innira nelaɗo ko kañum ɗowanto hoore mum golle mum ko ɗum waɗi noon golle ɗe peewi jooɗi ene wayno ñalawma sappo e jeenayyi lewru octobre gonɗen ndu ko nden wonno ñalawma hitande nayɓire eɗen mbaɗa ndeɗo yewtere oɗo conférence ganduɗa mbaɗɗo hirde nde ganduɗa kadi ko hirde yettude Allah e jarnulaɗo muɗum rasulullah sallallahu alaihi wasallam kewɗen wadde ɗum noon koye lewru mawluda eyyi hikka noon en dirtani ɗum seeɗa saabu gantuji tan ballal Allah noon hikka no dirtidira ni waɗi hewɓe hen gaari kawri hen ene jeeya hen ko wayno gendiyanko men mawɓe ganduɗa kadi ko janiyanko mawɓe ko wayno Hammi Amadou Ly en Allah hokki ɗumen fartange arde hawrude hen fedde men yiɗɓe annabi rasulullah sallallahu alaihi wasallam
nde ngannduɗaa ni yuɓɓinɗo jewte ɗe ngannduɗaa kadi ko faati e diine jewte ngannduɗaa ko faati e ɓamtaare renndo ko faati e ganndal ko faati e janngude ɗemngal ngal e janngirde ɗemngal ngal e janngude kadi ɗemngal mene ɗemɗe goɗɗe ɗemngal qur'an e ɗemɗe arab ɗe ngannduɗaa kadi ko ɗum woni faandaare fedde nde ɓeydima no feewi no feewi no feewi no feewi nde wonno daawal gandal ngal wonno yaaruno eɗen nganndi tan huunde so fuɗɗiima tan waɗanno yaari dawal ɗimmal ngal ɓeydi dawal tarɓal ngal cikkuɗen kadi e gonta heɓde ko ɓuri ɗum ngal ɗo noon tokkiri ngal dow eyi holko saabi ɗum sabu ngal ɗo dawal ko wonno fandare fedde nde ko waɗama hen wonno fandare fedde nde ko uddide duɗal ngal ganduɗa ko duɗal pular taw kadi jangete koye ɗemgal meɗen taw ko diine o jangga ɗum ɗemgal ma ko ɗum wonno fandare nde ene wayno ko jinnoɗen ko hikka Allah hokki en timminde fandare nde gam uddide duɗal ngal kadi ko duɗal ngal ganduɗa kadi ko ballal Allah ballal ceerno men ceerno Jalaluddin yalla junnu gurdam makko e gardugol duɗe ɗe hono ceerno Sada Sy kamɓe fof ko hanki ko ɗoɓe ñalli hanki wuro ngo Seeno Palel hay neɗɗo goto heddaki bandiraɓe diwan o pop gaari ɓe gimmi ha Nouakchott ɓe gimmi Jowol ɓe gimmi Kayhayli ɓe gimmi Dakar ɓe gimmi ganduɗa ko wayno Ɓoki Diawe ɓe gimmi Kanel ɓe gimmi ɗo ha Wenu Nodi en ɗo ha Hunare en ko wayno monni e woɓɓe gimmi ɗo ha Bakel ɓeɗo fof gaari notade oɗo ñalawma ganduɗa ko ñalawma waɗɗo fayida no mbiɗen ni hawrude ngal ɗo dawal nayɓal hawrude kadi uddidugol ganduɗa ngal ɗo duɗal e bandiraɓe woɓɓe gimmi ko daw e saabu jangguinowo duɗal ngal o ko bandiraɗo debbo ganduɗa ko wuuri he Resa Allah waɗi kadi ko daw jibina ko toon janggi ha reeni Qur'an reeni kadi ɗemgal arab reeni ganduɗa sari o kadi janggi pular ha heeɓi hijaz mum e pular ha heeɓi saɗa fa mum e pular ɗum ɗon noon ko yettere Allah on ara ɗo rese wuuro he kadi kañum jogui duɗal ngal amin mbawno hebde no ganduɗa duɗal ngal min jiiɗi uddidde taw min ngala jangguinowo gonɗo e wuuro he wontere ko min jiggoyo goɗɗo ene wawi wadde teddedi e kono ɗum foof Allah newni gueɗe ɗe newni ɗum ko yidde tan tengtinde kam guila min puɗɗi faade joni min gon tan koye ngabbude eyyi hikka noon mbeɗa wawi wiide min keeɓi hankkini plafond saabu ɗum ko yiɗano ko ɗum woni ko heeɓa yiɗano ko janggude e jangguinde e jangguirde ɗemgal ngal ko ɗum yiɗano duɗal ngal uddite ene wayno ko yiɗano ko heeɓama heddi ko ñagoɗen tan ko heddi ko yo ɗum juut nde wonno hikka no mbiɗen ni en keeɓi keewal yimɓe alhamdulillahi rabbil alamin bandiraɓe heewɓe notima ɗum waɗi hikka banggue juɓɓudi ndi ene wayli seeɗa holko wayli ɗum noon kewɗen wadde nden ko nokku goto tan hoɓɓeɓe so gaari ko nokku goto tan gonanno kala kene waɗe nokku goto hikka noon yettere Allah ɓeydare waɗi saabu ɗo kalten ɗo ko hoɓɓeɓe heewɓe ko ɗo goni ɗo henne won arɓe ni cikki mataw ɗo ko hôtel woni ɗo walla ko way noon eyyi saabu garɗugol jippude on banggue alhamdulillah yettere Allah heddi tan ko banggue yaaha garta o nde wonno ene fotti seeɗa eyyi yaaha garta o ɓeene ga ɓeeno to ko ɗum tan ngakkine juɓɓudi seeɗa hay ɗum ne waɗi ɗum noon tan ko keewede yimɓeɓe yimɓe so keewi tan so wonti kadi ko ɓe ma nawe ɓe ga gartire ene wayno ene wawi ɗumninde seeɗa ko ɗum tan woni hikka komin teski hen ko ganduɗa hokki min caɗele seeɗa eyyi kono tan to banggue lelde en to banggue ñamdu en to banggue wone gueɗe minen min tinani taw sona hay taw jomumen mbaɗen min sutoro tan kono min tinani eyyi min jotoraki kadi jomumen keeɓi ɗan caɗele ko yettude Allah no fewi nde wonno so tawi a immini ɗeɗe gueɗe Allah wallima to wonno e miijo ma ha jaltinɗa to jaltinɗa ɗo ndenduɗa ɗum e bande en mbaɗɗa goho mbaɗɗa ɗiɗi mbaɗɗa tati mbaɗɗa nayyi aɗa selli ɗum ko yettere Allah no fewi kadi neɗɗo hay hunde wawa wadde kañum tan kala ko jiiɗa neɗɗo waɗi gayni ko kañum e bandu men ko ɗum waɗi noon eɗen jetta bandiraɓe pop tenti kadi e ganduɗa ɓe ndenduɗen gueɗe ɗe woni baniraɓe rewɓe e ko wayno hoorejo fedde nde sokhna Oumou Gueye e secrétaire général Aminata Bassou men ɓe ganduɗa e kamɓe goomu o e mo teddinirɗen fedde nde o kadi ceerno men ceerno Dorola duuji muɗum ɗi waɗi nde kalan ɗum haala fedde nde waɗi hen duuji mbaɗɗi fayida no fewi e almami wuuro ngo e joomum wuuro ngo ɓen foof eɗen nanggui hen ha tiiɗi ene balli ene kirjini en ko ɗum waɗi eɗen jogui cuusal tawi ko gonga ko yettude Allah no fewi no fewi en mbawa limtude nde wonno ko no mbiɗen ni goto wawa gaynude hay batte
nde ƴettuɗen tan ene wayno bandiraɓe mataɓe mbi ko kamɓe ɓuuri yidde ko gadduɗen ko nde wonno hunde so tawi ƴettama wiyama fedde innirama yiɗɓe annabi enen fof eɗen gandi ala gañjo annabi saka noon ɗo e nder leydi Fouta kala Foutangue mo jiiɗani yiiɗi annabi rasulullah sallallah alih w sallam ɗum waɗi sa inniri nden fedde tan ɗum ɗon ene wayno ko julɓe mballuɗa yimɓe fof mballuɗa ɗum won noon nde wonno sa haali inde nde mon fof sikkata ko kañum waɗana so saaha o heedi mbiyami Oumar yimɓeɓe a sikkat mata ko kamɓe tagi fedde nde ko kamɓe jeeyi ko watte hen ko goto hen foof ko haala mum tan haalte holno mbaɗirten e holno mbatten e hoɓɓe men holno gaddata e ko way noon ko way noon ɗum waɗi noon dendagal bandiraɓe foof en jetta ɗumen jettor keeriɗo noon e miñi meɗen Alassane Ba jettor keeri miñi men Alassane Ba e deere men Alhaji Aliou Ba eɗen duwonoɓe yallah juuɗo gurdam mabɓe e mawni men Alhaji Aliou Ba mo ganduɗa kañum susni en miñiraɗo on kañum wonan en ga enen ko Dakar jooɗen ko miñiraɗo wonan ɗo ɗo Wourossogui ɗo kañum woni hakkude Wourossogui e Seeno Palel ko ɗum waɗi gueɗe ɗe pop ko kanko rondi yimɓe so gari galle batuji ɗi eko way noon kala garɗo kadi kanko nawta ɗum gallu men eko way noon goɗɗum e goɗɗum e kanko ɓe yadata eɗen jettor keeriɗo ko fate mabɓe kamɓe pop eɗen jettaɓe kala garnoɗo tan waɗi hen doole mum haala mum eko wayno ko wawi wadde hen pop eɗen jetta ɗum